bandiraɓe amtuɓe yebde ayawa hablirde Piindi TV kono kadi ne ko amtuɓe yewde yewtere wiyetende Gannde Baleebe walla ɓe mbiya gande men enen Baleebe. Eɗen bismiɗo noon mo ganduɗa ina gasa wonde o meeɗa ɗo arde e ayawa hablirde Piindi TV. Holko addi ɗum ɗo? Ko addi ɗum ɗo ko kadi ne koye makko nanaten ɗum. Gaga enen andude kanko woni o mo ganduɗa ko Theirno Cheikh Baye Sow. Theirno Cheikh Baye Sow ko suko ɗo batte duuɓi kono ko mawɗo to batte hakkille, sabu almuɓe ɓe ganduɗa ko jokkiɓe e makko heewɓe andinoɓe en hol gonɗo Cheikh Baye Sow. Hade nden mbiɗen ko hande woni laawol makko gadunol arde e télé gandaɗe aduna télé jiɗaɗe aduna woni Piindi TV. En mbatta noon so wona tottudembo o salmodira yeɓoɓe ayawa hablirde Piindi TV taw ko émission Gannde Baleebe. Assalamu aleykum. Waaleykum salam wa rahmatullah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim. Ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Bandiraɓe fulɓe on calminama on juurama. Mbawɗon wonde fof mi salamini mon mi juure mon mi ñaganima mon jamma kisal e surtout ma enen fulɓe noon mi salamini fof kuuɓal mi salamini Piindi TV mi salamini ɓe wonɓe hen fof mi juure machallah. A salmini ñaldoɓe e Mboy joftida e Pundi kono tan a salmini fulɓe kala. Mbeɗo sikki ko hande woni laawol ma gadunol arde e télé. Beela no waɗi sababu mum? No waɗi sababu sababu ko bandiraɓe men fulɓe tan e noddi yomi ngara mi jooɗo télé mi haala hen ko gollanmi ko mbimi mi jotodira e maɓɓe woni koreji men fulɓe sabu mi meeɗa ɗum wadde mi jaɓano ɗum hayƴini kamɓe tan porisi yomi ar mi haala hen gandal ngal famde ko gandumi ko hen beele mi wawa jottodira e fulɓe he saba ɓe jogui ñaw on woda jogueɓe on ñabbu woda jogueɓe nden tampere nden jakani ɗum noon il faut mi mbawa yiidemi ɓe mbawa haalde am saabu mi meeɗa ɗum wadde kamɓe porisi ha garimi hannde jooɗimi ɗo han Piindi TV pour mi haala ɗo han inchallah ko gandumi ko inchallah jaɓi kamɓe caabi ngaraɗo gam golle ma kadi ni baɗɗe fayidu nde tawno ko haalate ko ɗum woni ko jangtate ko yiyete ko ɗum woni ko hollirte ko ɗum télé mon kollata on ene jeeya hen ko wiyete ko pegge eɓe mbiye aɗa jogui pegge ɗe ganduɗa ko kawaniɗe ɓe mbi ndeɗo feggere sa tottamo nde a dañat ngaalu ha heewa ɓe mbi ala nde feggere sa tottamo nde rewɓe ndewatema ɓe mbi ala ndeɗo feggere ko nden ko tan keeri ko e ɗeɗo pelle ɗe ganduɗa aɗa waɗa ɗi sifaji majji kanji foof holno sifori so tawi ina tengti pegge ɗe kam machallah eɗe hanni keewi e so heɗe ceerti ni no ɗe keewi rek noon ɗe ceerti eɗe mbaɗi pegge ɓañere ɗe ɗe mbiɗa woni rewɓe ndewama e kurkali neɗɗo noon kam gonɗo anndo ɓañima tan rewɓe kurkali ndewama eyyi ko ɓen so ndewema tan yo anndu a tawi ko ɓañere jellotonɗa a dañi ɗum hen mbaɗi noon kadi ɓañere kalis jawdi keewi ɗi gara ni pegge ɗe heɗ ɗum jaaha e jawdi kadi ko mbiyeten kaake nayi baali ɗen gueɗe ɗen kadi pegge ɗe kadi heɗɗu ɗum jaa isi an ko cuhloɗa ko hen ko ɗum feggere ma liggorte ɗum feggere nde koni ko gollira tan ko ɗum ne yahata eyyi ndin tottitaki noon ne wona ko ɗiɗi noon mawne tossere mo wona dañƴe duuɓi nogas fo e dow ko on tottete feggere nde pour wawade naftor ko on hoore makko hattantani to banggue pegge ɗo ha joni ko toon jaraten ko dañƴe duuɓi nogas fewi dow on heɓata pegge ɗe beela pegge ɗe kadi ne dañƴe duuɓi nogas o ina waɗi pegge ɗe koɗe mbaɗi koɗe caali heɗo mbo hen waɗi koɗe jaaɓi kay koɗe caali ɗe jahani ko wona dañal e peewal e mawninde neɗɗo noon kam a wawa mawnude Allah mawninanima Allah mawninata neɗɗo isi neɗɗo ne hen waɗa sababu eyyi saabu Allah wektore ko mi rokka mon e pegge ɗe kam ɗe jahata caakan kam si aɗa waɗa tan feggere ma ne yakkoto mi anda si heɓnana ko wiyete ko toclode ne toclate ne yakkoto a hay so aɗa hen waɗane ɗum a wiyete ya ɗum woppu eyyi so aɗa ɗum wawi woppu bisimillahi aɗa wawi dañ feggere sa wawa woppude ɗum nene sa dañi feggere nene ɗum firtani hay hunde saabu ɗum wondata sa dañi feggere firtani hay hunde debbo ina wawi arde sohla feggere nde ina wawi ɗum hedde
e debbo hina heɓ honnena gorko heɓrata ɗum debbo hen ɗum heɓa sabu goto fof gollirante ɗum tan ko ɗo tolni sabu heɗe kam koɗe gollateɗe tan ɗe gona feggi bayla eyi hay bayla o mi bayla ɗe jogui ko bayla heɗe dana mum si hen ɗum gollo haalata eyi bayla ma dana jogotoɗa joɗoto gollo ha para ƴetta feggere ma waɗaɗa mbaɗɗa ɗum naɓa eyi ɗe jogui ko bayla heɗe dana ni no ɗe gollira tan ko noon tan ɗe jaharate heɗe hanne kewi noon e seeɗi potani no gollorte koko gollogol to ko toon nafoore nde woni to gollugol to ko toon nafooje ɗe goni kono ha joni e nder pegge ɗen ɗe ganduɗa kadi ni ceerno omo ganduɗa ko Cheikh Baye Sow mo ganduɗa kadi ni ko soko ɗo batte duuɓi ne mbiruɗen ko mawɗo ɗo batte hakkille jiɗɗo heɓde mo kadi ne wawi ruttade e ƴettuɗe ngel ɗo noddirguel 77 275 78 98 o tawte koɗo Jammugen Sicap Mbao ko ɗon o woni mo ganduɗa kadi ni ko pelliɗɗo e kala saaha kadi ni noɗɗo noddimo ina heɓamo sababu no wonde kanko jogade coftal so tawi en jawtat banggue goɗɗo jawtaten koko wiyete ko nde tawno e mbiye suudu saɗa naata ɗum il faut ko ndewa damal ko wiyete ko ƴewgal ɓe mbi ƴewgal ndiyam ɓe mbi ƴewgal kurus ɓe mbi ƴewgal to batte koode ɓe mbi ƴewgal leydi beela aɗa waɗa ƴewle eyyi machallah mbeɗa waɗa ƴewle noon han danaka hen keewi han waɗatɓe ɗum hen waɗe ko mbiyeɗa ko siko ƴewle ndiyam ƴewle junggo ƴewle kurus ɗum foof no woodi so min ƴewata ko ƴewgal lesde kaara o woni ramli walla ƴewgal jinneji ngal ko joomum waɗete zahiruma baɗinma foof ƴewate eyyi ngal no waɗe kaya woni lesde kaal ramli o on kam enen fulɓe hen heewi anduɓemo ƴewle noon kam ɓutani saabu mbeɗa wawi golle foof elle ɓuuri hen saɗka ƴewgal saabu aɗan arat seeremɓe sappo taw ko fof taw koɓe ƴeewoɓe taw ko goto tan wawi hen ƴewde eyyi aɗa ara ƴeewowo tawa ƴewgal mum gani ɗon tan ƴewde woni ko wiiɓani ko eyyi ko saabu wonko ɗum namnoto kono joni o kadi en jawtat fannu goɗɗo ko wiyete ko jaggaɓe seyɗineji ɓe mbi walla mbi jaggaɓe jinneji koye sukaɓe ko mawɓe ina teska ka neɗɗo kadi no gollowo hen han hannirta ni eyyi ɗum no woodi neɗɗo jaggaɗo ɗen gueɗe ɗen ene hen waɗi kono ko hen keewi façon ngaji noon e so ene hen waɗi façon ngaji ɗen ka tottete leɗɗe ɓuroɗa mu yaha ɗum hay tawi ɗini ɗo ɗi jahat eyyi ɗum ɗe heeɗe ɗen leɗɗe ɗum wawrani eyyi kaya ɗum kadi hay sa ɗum waɗi kadi aɗa yihan neɗɗo hen lelo joom ɗano hoyɗo so ketela fini tan yejjita koyɗo no ko horto ɗum anna kam hoyɗen si yejjita wawa ɗum jangtade ni ɗum so nujen mbaɗa ɗum rab eyyi heɗum ɗum waɗa wayno lelade hoyɗude aɗa wonde cuddiɗo eyyi ɗum ko bakkil gorko o eyyi debbo o kadi hoyɗa ina wonde joom galle eyyi hay ɗum hay probléme guragu nen hen waɗa ɗum eyyi seyɗinaji nen kala ko mbawɗa hoyɗa hoyɗe gueɗe kewɗe bonde sa fini tan a yejjitat a wawa ɗum jangtade ni iskam aɗani kam a hoyɗeno ɗum seyɗonuji en mbaɗa ɗum eyyi so yi neɗɗo hen ɗum waɗa tan annu ko mbaɗɗa seyɗonuji woni lelatoɗo jamma o hoyɗan wonde cuddiɗo eyyi kanko gorko o hoyɗa omo wonde cuddiɗo debbo o woni hoyɗa ina wonde joom galle eyyi hay ɗum no guragu no waɗa ɗum daña probléme guragu mum on daña ɗum eyyi hay seyɗonuji nen hinama noon mbaɗa kadi eyyi saabu koke heewi façon ngaji ɗe neɗɗo o ardi tan ɗum foof noon kam min ɗum ganna yeeso ma walla kaala an hoore ma no mbaɗata no koyɗirta walla ɗen gueɗe foof neɗɗo anna ɗum hen walla to ko ƴewgal e saabu ƴewgal ko ɗum nafata yedde ƴewatta kam wonko ƴewatta ɗum noon so ɗum ƴeewi a jiiɗa ɗum ganduɗa ɗum ala hande ko annama no joomum heddoto ko mbawa ɗum safru walla koroɗa e ɗum foof aɗa ɗum toon rarɗa ko en jawtata ene mbiruɗa ni joni a haali haala goragu alhaali goragu kadi e nder aduna o gorko fof no yiiɗi sellude gorko fof no yiiɗi jogade nden ko mum kisal mum ko cellal woni goragu mum wawande hoore mum ɗum ni kabaru majjum eyyi han kam danaka goragu kam hanne hemo heewi saabu han min kam hen waɗino caggal lesdi kam mi hewani toon almuɓe ni ko Sénégal cimmi almuɓe is han yimɓe heewɓe hinama gara han taw heɓ fof ko probléme goragu jogui taw kadi jaaheɗo woni foof ha tampi e hafa ɗum changani ɗum bousani ɗo wonno ni ɗum ne ko wasde safrere leɗɗe heɗum tan saabu kala ko jiiɗa ko leɗɗe heɗum eyyi ɗum sa rari goragu ko ɗaɗi mayɗe hen ɗum mbaɗa ɗaɗi cukkuɗe ɗum fof ko probléme ɗum fof ko goragu saabu goragu kam ko ɗaɗi eyyi ɗum noon ɗen leɗɗe noon ɗin sa yarani ɗen leɗɗe mbawɗe wurtinɗe ɗi walla sukkitɗe ɗi hafa goragu ma samorta aɗa wawi yara noon kam ha tampa tawe yahani ko on mbawɗomo tottu ɗen leɗɗe mbawɗe ɗum safru hafa ɗum bosata isen waɗi leɗɗe ɗen saade tottama mbaɗɗa derete seeɗa tan goragu ma ittota hama laaɓa tos
mbela kadi ɗo batte gorago to ha joni dawno ko gueɗal manggal e innam aade ha fotide kadi ni gorko mbela koye rokkoɓe ɓe balɗe naggam ha balɗe naggam walla koye lebbi dokkerta pour raftingo eyi ɗum kam koɗo neɗɗo o tolnuri tan neɗɗo o arde ma aɗani ɗum fotani ɓe potani wa hinama ara nihwa o nihwa o ne ɗum waɗi ka ɗumneji ha heewi gorago anda neɗɗo fof no arde ma isi kala hen o at ɗum totto balɗe o totta ɗum aw totta ɗum kayni mbiya ɗum yo wat terede ɗum sef ɗum gasi totta ɗum kadi goɗɗum ɗum wat terede kadi ɗum nen ha itto saabu safrata ɗum koko safrato eyi ɗum nen itto ha laaɓa no neɗɗo o wayi tan ko noon tan noon mbawɗa ɗum safrirde de inchallah mo ganduɗa ko gonɗo e nder leydi walla gonɗo caggal leydi joguiɗo caɗele kayitaji eyi kayitaji machallah no mitti liggade ni tawi ka haalde gongo eno mitti liggade aɗa ara neɗɗo ligganoma ɗum ha tampa tawa a dañani no cuklirɗa kayitu koko woni koko mitti liggade ene waɗi ɓe natanma halwu ɓe tottuma leɗɗe lotoɗa ɓe mbaɗanma piɓe mbaɗanma jati foof isi sa rewani ɗo ɗo mbawɗa rewa ha keɓa ɗum tan ma ɗum teeɗoma saabu hande neɗɗo hinama ara han taw yahiɗa ha ko jahaɗo sernaɓe har tampi yedde heɓ kayitaji hen hori dañde eyi e cafrata noon meɗen ko wallude nde ɓuuri hen yiiɗede saabu neɗɗo kam si arima ko jeeyaka ni e tampere addi ɗum ma saabu siko wawi hen o arata ma siko tampana o arata aɗa yiya neɗɗo yaaha sernaɓe ha tampa tawa dañani kayitaji ɗiɗi yellotono ɗuno ko mbaɗe ko golle hi ɗum liggorde minen kam men mo totto délai ɗe seeɗa timmi tan sika yeehi a heɓat kahit mo si Allah jaaɓi ɗum ala hen min mbaɗni hen yimɓe ha tampi ha heewi ɗum ala hen ɗum waɗete ko kaaƴe e mugge e muttoɗe hen waɗdete golle totteɗa inchallah jaaɓi a heɓat kahiteji ma inchallah ko hande puɗɗiɗa arde e radio e télé kadi ko holko mbiyata ɓen ɓe ganduɗa kadi ne ko waɗɓe sababu hande yiɗɓe ya feeñ e télé eyi ɗum kam ko wiideɓe machallah jarjef mumen saabu arde jooɗade aɗa haala ko ganduɗa yimɓe woɓɓe heeɓe keɗo walla joginoɗo hen sagguere foof o saggito walla joginoɗo hen ñabbo foof o nana ko kalɗa ɗum nene ko moƴƴere ko yettude Allah saabu ɗum wawno wadde ko idée hande hasimi noon wiyano ko men ɗum wawno arimi waɗa ɗum saabu ko moƴƴere wooda keɗotoɓe wooda nanaɓe wooda yeeɓoɓe ɓen nene meɗaɓe wiya tan on jortomoɓe jogui am haaɓe kam mbi yum ari mi jooɗo mi haala ɗo yalla yo tawa hemo am e neɗɗo noon kam ko anniyi tan e jorto moƴƴo neɗɗo jogoto neɗɗo ɓenno ko jorto joɗɗoɓe jogui am nde kadi mi gollandiri e mabɓe kadi mi jii golle mumen Allah newni wona minno ko Allah rokkirata e ñaagoto neɗɗo kam si arima wiyatma ko ñaaganumi ono firti ko wona an rokkirata anne ko wodama a ñagotoɗa e omo ñagotoɗa noon sa fewni hakkude ma mu tan ene wawi sa ñaaguema ɗum ma rokkuma ko cukalnoɗa ko inchallah ɗum noon ko yettede Allah no feewi machallah ko yettere Allah no feewi hojomaji men natti woɗɗude kono garaten koye hakkude yiɗodirɓe debbo e gorko ko wiyete ko ono yiɗi ɓi kaari ne yiɗi ɓi oya eyi woni nooɓo tan machallah woni jaha jaɓɓe mbaɗata ko machallah ɗum e ɗum nene ene jeeya ko metti liggade saabu jaggude ko neɗɗo ha mbadda ɗum neɗɗo ha jiɗngu wona ɗon ɗum nene koko tiiɗi liggade ni isi fof no waɗe no garduɗa fof ko keɓa neɗɗo ɗum no ko ƴeewde neɗɗo o hono wawi beele hen moƴƴi walla moƴƴani ha para ko ɗum ɓuuri hen yiɗede eyyi ɓuri ha para ndo a waɗ nooɓo ngo woni ka ɗum cohluɗo res walla ka cohluɗo hakkude moon weela walla ka leggodira ɗo makko cohluɗa kala ko mbiɗa ɗum jaaɓa ya heeɓ golle makko gardaɗa hen ɓe wonɓe ɗon keedaɓe dow ɗum foof aɗa hen waɗene nooɓo woni hay tobokoɓe o foof e ɓaleɓe foof golle ligguey tobokoɓe ɓaleɓe noon kam jiida ɗum noon kala hen kaɗa hen gollani foof a haaloto beele ko tobokoɓe leggodirta walla ko ɓaleɓe inchallah ɗum noon wonani en kadi ne beelammo no feewi no mbiroten ni tan no mbironɗen guila e fuɗɗode yewtere men ko suko ɗo batte duuɓi kono noon ko mawɗo ɗo batte hakkille woni omo ganduɗa ko Cheikh Baye Sow tawtede ɗon ɗo Jammugan Sicap Mbao kono kadi ne ko newiɗo mo ganduɗa kadi hande ko almuɓe walla yeeɓoɓe ayawa haɓirde Piindi TV taw ko yiɗɓe makko e sehilaɓe makko ɓe gollodiri golle ɗe ganduɗa kadi ne ko badde fayida golle ɗe ɓe jii golle ɗe ɓe keptini golle ɗe kadi ɗe ganduɗa ɗe majjata ɗe mayata ko ɗum saabi kanko ardi ɗo wonde soko kadi ko waɗata ko kadi ne o haalni en ni o meeɗa yaltu leydi ndi ɗum noon kadi ne fof ko neɗɗo gonɗoɗo ina waɗi noon en jetti noon rewnoɓe ɗo kala konngol mbaynigo e yewtere gande men enen ɓaleɓe yettude Allah machallah
e ñaaganade Piindi TV yo yewtir yeeso ɓe rewnoɓe ɗo meɗen seernaɓe ndiwi ɗo ɓenen meɗam ñaagano jaam e kisal e golle maɓɓe yo Allah wallu walla ceerno walla almudo Allah rokkirata yo rokku kala mo neɗɗo ari yo taw ko on woni ceerno mum e meɗam salmin annene e bamudi meɗam ñaagano jaam kisal e ɗo waɗa tekɗa kosngal ma yalla yo Allah waɗama ɗon jaam e kisal yawtere yeeso inchallah jaram ko on wonno Cheikh Baye Sow tawateɗo ɗon ɗo jamma gën Sicap Mbao noddirguel makko ko 77 jaafa ɗon 275 78 98 77 275 78 98 oɗo jamma gën Sicap Mbao o tawate en jetti noon seeremɓe ɓe ganduɗa ko rewnoɓe ɗo e Piindi TV ni mbimi ni ɓe mbi ko dow walla ko less mbimi ko jinneji keedi caggalam Allah jarama on jarama yeɓoɓe émission men gande men enen ɓaleɓe walla gande ɓaleɓe Allah jarama on jarama